So hoolaare iwi hakkunde yimɓe, naatata ko e maale naafigeeɓe ɓe. Annabi wi maale naafige, signal mo ene signala, ngannda o de ko naafige, ko geɗe tati. Majal ngal ne maja, ngannda ɗum de ko majal naafige, ko geɗe tati. Couleur mo aɗa faama, ngannda o ko couleur naafige, ko couleuraaji tati. Heen couleur gooto ko so haali, so wonaa feni weltotaako. So mo yeewta e hoore makko, o fenat. So mo yeewta e goɗɗo, o fenat. So mo haala hoore makko, o fenat. So mo haala goɗɗo, o fenat. Hay so ko moƴƴere o haalta e hoore makko, ma o fen, ma o noddito ko alaa e makko, ma o fen. So mo haala e goɗɗo ko penaale ɗiɗi o fenata. So mo haala e hoore makko ko fenaande wootere o fenata. O haalata e hoore makko ko boni, o fenirta wiide o waɗi ko boni, o fenirta wiide o wujji, o fenirta wiide o yari sanngara, o fenirta ko wiide omo waawi ko o waawaa, omo wayno o wayaani, omo jogii ko o jogaaki. Mo fena hoore makko wootere. So goɗɗo o fena e ma ɗiɗi, o haɗ ma moƴƴere no joginɗaa, o fena, o wiya nden alaa ɗoon, o fooy ma bonannde nde alda, o fena ɗoon. Te enen fof en majjaani e ndee ɗoo maande nde Annabi wi, ndee ɗoo woni maande naafige, ko ndee ɗoo kadi woni maande keefeero, sabi Allah ɓuranaani keefeero hay dara e konngol, so wonaa wiide o fennii kam. O ɓuranaani keefeero wiide so wonaa fennii aayeeje am. O ɓuranaani keefeero ko konngol bonngol haa yonti o fennii ñalawma darnga. O bildi ɗum fof, o wiya, aɗa anndi ɓurɗo tooñde yimɓe, so aduna o fof renndi, Allah wi, ɓurɗo tooñde, ɓurɗo wiyeede zalim yawmal qiyamati. So tawi yimɓe ndenndi, so wiyaama o tooñino, o tooñino, wiyaama hol ɓurɗo tooñde, aɗa anndi mo Allah wiyata, penɗo fawee dow Allah. Allah wi, on ɓuri wonde penoowo, on ɓuri wonde tooñoowo. Kono noon penoowo fof noon kam ko tooñoowo, heddi noon ko oɗo ɓuri tooñde, kono kala penoowo ko tooñoowo. So wi a wi ka wiyaani, o feni, o ruttiima kadi o tooñiima. So wi a waɗi ka a waɗaani, o feni, o ruttiima o tooñiima. Heddi ko tooñɗo takki Allah ɓuri wonde penoowo, kono kala penoowo kay ko tooñoowo, kala kaadib ko zalim. Neɗɗo fof penɗo mo tooñaani, on wonaa penɗo, wiyetee ko janiiɗo. So a fenii e neɗɗo, tawi wonaa e tooñde mo, wonɗaa ko e yanaade mo. Kono so wi a fellit fende no, so a fentaa tooñat. Sabi mbiyataa ko o wiyaani, te a wiyataa ko moƴƴi. Mbiyataa o waɗi ko ko waɗaani, te a wiyataa ko moƴƴi. So tawi a yehii jama, alaa tooñaani, hay so o yahaani, ɗum ngonɗaa ko e yanaade. So a wi o wayi ko nii, o wayaani noon, so tawi wonaa ko boni, ngonɗaa ko e yanaade mo. Kono kala nde pelliɗaa fende e neɗɗo, ko wiyetee fenaande ko a tooñam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, ɓernde ko perkaan daneejo. So a fenii fenaande wootere, waɗa toɓɓere ɓaleere. So a fenii wonde, waɗa toɓɓere wonde ɓaleere. So a fenii wonde kadi, waɗa taas goɗɗo ɓaleejo. So tawi ɓernde ɓawlidii tan, hankadi welataama so wonaa fende. Fenaande fooɗata mo hankadi ko e wonde penoowo. So o ñiiɓi e wonde penoowo, o wonti faajire. So o wonti faajire, woni hankadi nawa mo jeyngol. Ɗum waɗi Annabi wi, maande neɗɗo naafige ko so yeewtiima fena. So tawi a hoolnii ɗum e huunde, a hokki ɗum hoolaare, timminta hoolaare nde janfoto. Ɗum ne kadi ɓuri waawde bonde e renndo yimɓe e huunde fof.